Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derdiraɓe husidaɓe, mi silminake dow moɗon, mi jaɓɓake on diga sare DBS TV ha lesdi Cameroon der berniwol Douala. Dum mimo moɗon Safiya Sali mo gondoton ha Siria mon ka jawleru hirde. Derdiraɓe on jaɓɓama fahinta. Hande bo en tammi volwango kadi ha horewol ngewta meɗen en bolwanai ko waɗi eggi tampini fulɓe. Nden bo mi wonai fere am emi wondi be koɗo meɗen Tilibɗo biyeteɗo Modibbo Shuaibu Suleimanu Diallo bindowo. Modibbo, assalamu alaikum. Amin alayki assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. On jaɓɓama ha Siria meɗen. Mi jaɓi alhamdulillah e ngari wakkati diyam tampini himɓe Douala bo sai himɓe kabda be muñal. Fakan mashallah. On gettama jotta bo mi lototogal jungo am nano emi mari bo waɗo moɗon Abdugoma. Abdugoma, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Safiya Sali, noy tonno sombri? Alhamdulillah. Noy pewol Douala? Jam ko ɗum jotta kam. Bo wi andi jotta wakkati toɓo sosai ha birni Douala. Fakat Douala warti bana ba men da. Kanjum mi ɗon yita ko moy fu mara gondanje be lemaji to yata fu andi jotta lati ɗo on tasko ta to mari bo mota. Sa mara lemaru en jaɓɓo Modibbo men Tilimɗo Shuaibu Diallo be o yallirgo en hande fahinta Safiya Sali ha jawleru meɗen Tilimɗo ndu hirde kala ko de fu altine inshallah. Wa yettama Abdugoma. Derɗiraɓe, bano mi wi noon hande en bolwanai ko waɗi eggi tampini fulɓe. Nden bo fodde ko nden mi andi e wodi kubaruji. Abdugoma, taskani en. Abdu, ko taskiɗa hande? Mi taskani en kubaruji jurbana en bowi kala asawere fu miɗon tarto seɗɗa ha lesdi men Cameroon be lesdi yasi en keɓan seɗɗa ni ko en keɓi hande fay ha kubaruji Tilimɗi. En artinan ha jiha men Tilim ka jiha Douala. En jahan dare en Douala be yibbi ci e ko suudi jur der asawere do andi ko dudi heewi asawere tonno toɓo waɗi ma pindi o dalila man andi ndiyan natti ha suudi himɓe kanjum waɗi asawere do himɓe biyeteɓe police municipal yalliri ha fattule fere fere ha birni o Douala andi himɓe ko dudi heewi ha Douala ɗon nyiɓa tokkata sarɗi gonnati ha nyiɓalo maɓɓe kanjum waɗi himɓe biyeteɓe police municipal yaliri ha pattule ɓe yahi ɓe daari ta tokkay sarɗi nyiɓalo no handi ko gonnati leddi Cameroon hokki bana nyiɓoɓe dow koseje sera maayo ha diyam warata nasta wadda muskila kanjum waɗi ayiɓe gawaɗi ɓe yibbi suuɗiɗi jur ha ton himɓeji feere ka woki waɗi fitina ha ton gam amam ɓe ɗo wiya ɓe na ɓe yibbuɗu gam gikku maɓɓe ɓe waɗu bani gam daytingoɓe sarɗi ko muskila andi to ndiyan ɗuuɗi bana lesdi ɗo foti yibba do suudu bara himɓe kanjum waɗi himɓe gomnati lesdi Cameroon ɗon ewnita himɓe Douala ɓe daro ɓe tokka sarɗi gomnati to ɓe nyiɓan ɓe nyiɓa ha laati laɓɗum ha gomnati andi da ɓe yaɓe nyiɓa do hosere ko sera ndiyam hala faddago muskilaji garoji der toɓo yiyande balɗe ɗo inchallah. Safiya Sali. Ettama Abdugoma, derɗiraɓe en daari ɗo to Abdugoma holli en kadi nder berniwol Douala ɓe yibbini suuɗi gam baɓe to ɓe nyiɓi ɓe tokkai sarɗi gomnati en andi bo ɗum wadday muskila. En ɗon tokkiti be kubaruji meɗen. Jotta mi yaran en ha lesdi Marwa ta nani Marwa nani jamare en jan ha ton en dara wakili en jeeɗiɗo yahi asawere ɗo yalliri lesdi Marwa bana en giyata ɗo Safiya Sali andi keɓi ndiyam ha ton ma pindi jam toɓi ha lesdi Marwa asawere ɗo ɗan nasti si eji jurɗan nasti gese na waɗi bonondaji jur kanjum wakilijo horejo lesdi Cameroon biyeteɗo Paul Biya yerɓi nulaɗo makko biyeteɗo atanganji be luttuɓe ministére ɓe jalliri ha to gam ɓe daara bonondaji je ndiyam waɗi ha lesdi Marwa ɓe tokkiti ɓe tokki nokkuje feere feere ɓe darti ayi himɓeji lesdi Marwa ɗo wolwa ɓe bi'i ɓe keɓi muskulaji masitin bana jahoɓe kuseri jahoɓe mora jahoɓe wasapat kuje mai daari motaji fotayi lawol taƴi je jarawal do'i ha ton e andi kanjum ayi bana ministére jo ardaniɗo ko larani travaux public ko bo wo'itingo lesdi o yaliri ha ton o laara ɓojji himɓe kala no ɗum salori fo ɓaɓe wo'itina lesdi en noonne yelana ɓe hayru ha ton ma ɓe keɓi fergere seɗɗa ha lawol ɓe motaji maɓɓe amma alhamdulillah wala mo soyi yonki ɓe heɓi rawni seɗɗa amma ɓe wurtike ɓe fu joɗiɗo dow jam laari Paul Atanga joɗo wolwa ɓe ummatore kala ardiɓe lesdi fu bana gomna en ɓe lamlamɓe ɓe ɗon hokka ɓe sarɗi ɓe hani ɓe tokka ɓe ɗon bo wiya jagorɗo horejo lesdi Cameroon ɗo wondi ɓe maɓɓe ɓe tokka sarɗi ni haala nyiɓalo heɓa ɓe wo'itina lesdi Marwa heɓa ndiyan hoyna ha lesdi Marwa inchallah. Safiya Sali.
panni derdiraabe en dari kadi do jiha seba to wela leddi Cameroon ha Marwa kadi en andi der balde sali de fitina iyele tobino haton ha dum wadi kadi fitinaaji dembo do umrore horejo lesdi Cameroon kadi o nili nulaado mako Paul Atanganji suklani do kadi lamuji be wakilu en luttube gam lartugo ko bo sinkango ummatoje gonirde gal jiha mai en don tokiti be kubaruji meden na men tokita fainta kubarul meden en don ha lesdi Marwa en dayata sedden on jan ha wuro be tengo waza awaza lesdi Marwa en janton daren fahinta bonondaji jam gado don haton andi be don mani mayo be tengo logon e shari kango man alari do diyan hewingo hado wurta nasta gese nasta suudi ci e himbeji haton fu wadi bonondaji alari be don bolo ha boli mabbe do be do wi akala himbe be gadi asarji kujeji jur diyan hosi kujeji mabbe hosi suudi mabbe haton be yaliri haton fahinta be dari kuje may be darti dum panno dum sa lorta haton be ardungal atanganji may be minista en lustube be yaliri ha waza be dari kujeji may no dum mayo wadi haton be donni eunita himbe alari bana ardido nokure wuro waza biete do monsieur le maire o yaliri be hore makko o lari bonondaji jeje wadi o waddi kanko bo wallinde makko haton o waddi kujeji tilimde ga fadda goddiam odon e onita himbeji lesdi waza hala nyibalo seradiano be dayta dum den fahinta o waddi mo ere makko don bo wolo waddo ardungal makko wi be do yelini horejo lesdi Cameroon wadana be jungo kanko fu be do reni wallinde horejo lesdi Cameroon heba be faddorto jian ha lesdi waza inshallah hettama abdu ko maderdiraabe en dari do nokkure waza kadi be kebi no fitina hambe me man andi jotta iyele badake e ko heltugo ko bombi en tobo ndiyam badake heltugo kanjum on wadi en don giya dum don wada bononda banni abdu ko ma tokutum nam en tokitan ni ha lesdi Marwa en da yata ko fahinta ya ha lesdi bogo ko bogo ha lesdi Marwa andi don fu ha ton bawo bononda ji man ton nula do horejo lesdi Cameroon Paul Atanganji be ministre elustube be yalliri ha ton be mo etilimde bawo be gadi asarji jurha tobo jangar godo ay be yarani be kujeji tilimdi bananya nyamdu be ite sabulu ko larani kujeji be naftorto andi bawo don be soyi kujeji jurhani be keba ko be naftorto fo de ko gomnati hefta no dabare no be gatta be nyibita suudi mabbe be tokkini be dari ha bononaji wadi fu bana labi ha labi fu diyan hosi ko larani wonni labi be tokki ha der diyan fu be nasti be lari kala to diyan fu wadi fitina bana maga be yotti ha Marwa be lari ha to ma ha Marwa be ardugal gouverneur Midjiawa Bakari be gadi dokke tilibde ha jawleru gouverneur Midjiawa Bakari bana be ite ko larani kuje bani kala ardibe lesdi Marwa fu don yetta be welwelo seyo ko jago hore do lesdi Cameroon wadani be ko siftorta be don bo yela tokkita bani kala ko defu den fahinta be don woya bojji mabbe ni hore jo lesdi Cameroon watana be jungu heba be faddo bonondaji diyan kala hitkitale fu garoje inshallah Masha Allahu Abdu ko ma yetta maderdiraabe en dari ungal bogo gal jiha sebatto wela lesdi Cameroon kadi vallinde horejo lesdi Cameroon de yaliri haton gam vallitago ummatore de desadir maji dibe kebi der wakati gonda dum en don tokiti be kubaruji men Abdu Nam zafa sale jotta yalire ha jiha Baminda en jaton en darta ko sali asawere do hore en lesdi Baminda gadi jonde tilimde asawere do be jodi gan darwidal be dara jahargal nyaw coronavirus be bonondaji gado jaleji Baminda bana turtube do fitinaji kanjum be kawri ha jawleru horejo lesdi Baminda gouverneur bietedo adov lele l'Afrique be gadi jonde be atom be bolwi be darawiji no be gatta da parte do wara parte jangile a jamia no be gatta ha kala bikoji fu so ito ha jangile mudun kala bo turtube do fu be do ewnita be kala ko mo fu resa balmo mudu wara be jodo be kawra be darwi daga lesdi Cameroon wo way bonondaji lesdi jam kanji wadi be jodi hal asawere do lesdi Baminda be kawri be bolwi be darwidi heba fitinaji so ito ha lesdi Baminda heba do warta bananane no en getti be Allah subhanahu lesdi Baminda warta bananane no safia sali masha Allah summa amina dedirabe en dari kadi mawbe ngadi jonde ha jawleru gomnati jiha Baminda gam lartugo ko bo hala no be paddorto fitina gado jumgel gal jiha mai en don tokiti be kubaruji men Abdu Gomu nam safia sali dara garol kubaru meden jan ha lesdi Yasi lesdi Mali Bamako ndi Ibrahim Boubacar Talatino do horejo lesdi Mali bal eno tonno
andi diga acci lamu do no be soinde jamu sedda ama inshallah o yel o diliri lesdi bi etendi emirat arab ko bo anda andi be inde dubai asawere do gany nyawndi guma ko gan latugo jamu makko ama ko dudi hewi andi ha jottani un soja en goni hore lesdi mali inshallah jotta soja en on ardi lesdi mali be gadi jonde asawere do be umatore fere fere mawbe lesdi mali be himbe jamiyaji fere fere ha lesdi mali be jodi ha jawleru assemblée mabbe kambe darwida be dara moy hani lato horejo lesdi mali jotta andi soja en fotay ardano lesdi kambe kambe don faddo ko larani fitina be don wada bo ko larani jam to kita lesdi kanju wadi ayi be jodi asare do be darwiji be gi'a moy lato to horejo lesdi mali der lebbi garojen o yelana be hayru be jam to kito lorto ha lesdi mali inshallah kan fitina wodai Masha Allah Abdu goma yita ma derdirabe en dari do lesdi Mali to Abdu holli en kadi dum wadi no bana muskila seda amma jotta alhamdulillah de ende lortake ha der lesdi man dembo jotta Abdu goma yita ma ko dudi mi yott lortoto mi jama ko Masha Allah ha ku baruji Abdu goma di wadi do kadi ko besdon to min ha do ko bo ko burdon famtin ko ko mi data sai mi a Allah accan en ardi do leddi meden Inshallah be endam mako be yurmene mako ko o lili latti be wakili e mako be yari walliti go leddi Marwa do kujeji tilmudi ngam yurmene ngam yidango bi leddi mudum to bone tawi goto meden goto sa atawan ardido meden leddi Mise Paul Biya atawan o dogga o ya o walla to do do on woni ardungal to goddo ayi talkano yara bone to dole lamido wallita den yetta bo fahin gouverneur Marwa miji yawo bakari kanko fu o waddi walline makko mapindire ha do ko safani ndo ministre en ko ye haton do o holli be dedey no himbe yariri bone haton gam e wallite be fu mabbe taw goto fu der mabbe tampudo fu tawa wallita inshallah modibbo o ngettama ko duudi bana no mi vino ha horewol ngewta meden e bolwanay ko wadi eggi tampini fulbe ne bo ha kadi jamul am ana aranul mi jamay on ko wadi eggi tori fulbe ko wadi eggol fu no tampina goddo accu ire eggol nagge kam eggi nayi kanji buri tampingo bibbe adama jam eggol nagge to hande zamanuru do leddi tajama gure tajama province tajama kala to awari a jippi pat atan goddo je no kure man kanjum wadi eggin don tampina bibbe adama wakati fere atan goddo don rema babal man ko bo goddo aawi ledde babal man ko bo goddo aawi ire kakawo babal man to awari aawi a tiggani atan goddo man wiya do do na babal to ata kala ko wardi bo fu kala ko ko leggal on a soppi a dasingal hidde ko a yotta ha to gonda tan ha koloji maggal do ake duddum mastin naseda to nonnon eggi tampinta bibbe adama kala to be ummi pat e ndare eggiji fere fere ko woni no wada zamanuru du amma en acca zamanuji nane eggol jonta do e ndara handen goddo wi'a eggidam be na'i Nigeria ko wara natta Kamaru ko Kamaru bo eggal natta Central Africa to gooni to wiyo eggan saybe jamamo dereji tafon dereji do to a waladi wakati fere be nanga nayi be nyamta na imama ay eggol mam vonni ko bo a yaha na imada to anduno a egga a yara na imada hababal fere to a yari hababal fere mama a tanto na iman endan a watti tanidi nokkure ko bo a wi a sanjanidi nokkure sa to nyaw fere natari di dinga watugo to eggol kay daga nyande eggol fuddi eggol welay eggol na beldum egginta dottijo to tay dottijo accito walata dilli babal fere to fu jam wala do do hunde man en dan don torra en no don tampina en amma jonta kam mi tammi ko moy fu hillitake kala kepdo to takkoto fu to hani o takko hatano acca e gugo eggol ka timmi banni masha Allah mi numi derdirabe on pami kadi ko modi bo famtini en vide de ko moy fu hada to woni kadi darnin eggi Abdu goma ko besna tan bo gonga ko modi bo do wi fakar gonga andi jamanu fu don sanja yake fere eggi may jotta wi adi jawi nam mi don siftoro himbe kala darobe en fu jotta be foti be darta en safi salifa en be modi bo be foti be dara en ha Facebook do Facebook da address my McDonald's wada dum
kala mardo telephone fo ando iri connect baranga internet o foti on nasta ha Facebook o dara ami ha DBSTV officiel o tappa ha babal recherche o laran ami jotta do mi gonda inshallah den fahinta on foti on bidana mi patakeji on gerba hidde ko chaka shira mede en jangana on di inshallah safi salami numi ko en siuto to sedda ni andi modi bo dudi hewi o wairi wago puccu nebi tema dubi andi duala kam puccu wala kanyu midi mi yara en ha lesdi ndawara be bafumen en dara samgal pucci be konkureji en loto inshallah. Derdirabe en lortake en gi moƴere nde Abdou ko ma waddani en Abdou do kam be jono da mi tammi a don no fio je do bani mi don no mana min fumi wa ike amma mi dano be filma da on jalam sedda naam en don getta himbe ndawara daro be jotta kala ko de fu en don bo getta ummatore lesdi bafumen be lamido mabbe haro hamajam safiya sali inshallah ayetta makadi be moƴere nde ngadan da en haton mai Abdou yetta mi lototo gal jungo am nyaam fay mi yama o modi bo ha amudan fayinta ko wadi nani eggi don no mari daraja. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Safiya ko mi foti mi wi eggi nani ko mari daraja. Eggi nani na talka eggata lamido on eggata to lamdo sai o lila himbe be yaabe sewto nokkure nasara taja leddi wala goddo dawranta ladde be yahabe ummo be yahabe sewto be garbe yecca lamido bano bano ire hedde leddi Niger en be wi a ruggajo bano hedde leddi meden Kamaruudo be wi a ardo bano hedde leddi Masina en ko hedde leddi Guinea be wi a arbe to do kambe lilata himbe mabbe be dilla be yahabe sewto be yaha to be sewtake do be yaha be dara ladde yottine haaje be garbe yecca lamido mabbe do be wi'a min dari ladde ladde man noyde wa'ide wala buubina de wala nyangena de wala kaza o ummo leddi man pat o egga o wara o tigga ha babal man na tariki en wolwata eden wolwa ire wobbe fere jonta banu ire sabga hidde ko o wara wodi bi'eteedo ardo molel warno hedde dawara en do be maccube temere jeedidi o wadduno den bawo man sabga bo baba mudum koba lili biimu wara sewto o wari o sewti daga jaqiri en layinga en o wari ha o tawi lawre babanke do o dubi jeedidi o wadi haddiludu o wari o iri hore bana haton o lorti o tawi baba makko mayi o wi to mi heɓi to en hotata
Sai be eggi be gari halawre babanke be jodi. To ayi wakati moy dawrantamo wala goddo fere wi ata do do babal on. En dara banu leddi baminda fayin en dara banu Umaru bimo cholli. Kanko on ummi ha leddi Jos. O ummi o wari o sewti ha leddi wundo. O yi'i ladde o dari o wadi ko dum e ummoy be jama'are makko o wari. En dari daraja. To do do nane lamlambe eggata ardibe eggata. To hande mbo Naima na o temere temere didi a ummake awi a yahan a dillan wallahi hande zamanuru do sa ata on wuybe ma kawtata hunduko nyama ko ma a yottidita ko to ayata amma zamanuji nanen daga leddi mali banu ire jalaajo han bodejo o ummi kunari kindi ha leddi mali o wari kunari keri ha leddi niger o tiggi banu ire lamorde bitinkoji leddi niger ummi habiti de leddi mali be ummi be garbe tiggi ha der capital Niger to wiete la morte be tiggi ha ton do wala mo be tawi ladde um be tawi himbe fere to dari fere fu doggan na zamanuji man nanen to goddo dari goddo doggan amma baawo man to be wowotiri bo sa atawam be gondam be te otiran jonta e dara bano ardube meden artube ban leddi bagno bano leddi gaundere bano leddi ray e ire ardo joji en ko be gari be tay ladde amma be woli be tawi ko be tawi himbe man yeso sedda himbe man enda sa wundo tiribe mabbe be te o tiribe daño tiribe garti gotel amma jonta do moy on pullo hosata nagge dilla central afrique wi e wari jodi hader wuro gam o te abo bibbe leddi be o tawi sadi jam jonta ko moy hula goddo ladde wala to o wari o jorake mabbe wi do dum babal aminon amma dede to o hilli toto ha o wi'a mi wara mi teabi lamdo do ko mi teabi che mardo cede do gam mi heba jonde am woda o hillitita ko saw bedda yeso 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 ka hade be darata dum wadata wadata jam hedde leddi Zaire dum meedi sewto ago hato be yari nai haton kambe be anda nai ko be yehi haton do mi tammi soja en on gomnati wadi wakati mumbutu do be gari be fidi fulbe man pat mo dogudo tan dadi mo dogay mayi amma na iman ha jonte di non de ladde to wala goddo fedi foti yaato amma de leddi central afrique be deri ridi be yehi to ayi jonta e goldari jonta ga goddo nani be fidama ka meta yahugo na metata to gam man jonta eggi nanen no serti be eggi jonta leddi bagno ko arbe ban gari be jodi kambe ka bibbe leddi on be wundi be teetiri be mabbe be jodi kanyum laamuji meden je anduden de anduden jotta non non gaundere non non leddi tibati ko nandire mudu be jodi jam jam lamlam be meden kambe do ibe andi be jangube be hillitibe ibe yaada be diina mabbe naabe jahili en be andube to be yotti fu be wanyata be tawi saybe wundo tirabe mabbe be teabe be holla be dina bo amma jonta do eggi jonta do gobe hollata dina gobe te anta be tawi to kanjum woni muskila man kanjum woni be senditi to o hebi ho ser fere o jodi do ta goddo badito to goddo ba vi no hoda yeso makko ma o yara dum ha yeso lamido fiya goddo man riwa goddo man kanko tan jodo to nyande bone wari bo say noy o wallita tam to kuje man no don torra en bibbe adama jonta misalu eden don hedde dawara wakati dottijo meden baba amadu dan pullo o wari dawara do handen en dara ko woni ha dawara hopitalji pat bibbe leddi ma huwata ha ton fere fere huobe ha ton pat bibbe leddi on be fulbe be o tawi be bibbe leddi ma pat no hauti no huwa ha ton ankam ayi ibanu jonta dawara do muskila fere wonan ha ton na walata jam dum be wundo tiri himbe lattibe daga tirkona daga agugu daga gansibo daga fundom ha warde babanke dum fadum hauti bafumay dum fadum wardum hauti dum hauti dum jodi haton moy on tonyata moy wala dum teotiri amma to dum teotirayno kam wi atake dum wondi amma gure meden fulbe feren don ha jonta
e natto tirabe bibbe leddi man subaka fu dum don baro tiri ko to fu e hausa en wiata kallon kazi hadara nan be wiata dum ko moy fu no dara o do darde as gumuri daruni yene to do do dum yahanta en enen zamanuru do hani en to en eggi bano eggol timmi kam amma ha jonta idum egga sedda sedda no egga sedda sedda to goddo bone eggini mo to rafi durngol makko wodata on o eggi amma min ko mi wi'ata to eggi o hoti wuroje o hoti fu jodo ton hani o joda to goddo man kambe on o eggi o natti maysaje o teana bibbe maysaje man o joda jam to ha mayo gadal on o ummi o wari konanne o te'a bibbe konanne mam ko o te'a bibbe mayo gadal man ko bo buwa buwa on o woni o te'ira ton ko bo gansibo pat lasin o woni kala panso o woni pat on te'o tira gam be heba be de'ita be joda be hisa jonta leddi mali ko leddi guinee en dara bano ire lenyol guinee en do kambe be fulbe do fulbe buri dudugo fulbe wadi ko dume amma goto fu wi'ata ata lenyol goldo say goldo jallo te anta ba te anta amma alhamdulillah jonta ba en no don te otira be jallo en be sidi be en dum paidi don te otira amma leñi mabbe wondi der do mayo te kudo burna fu dum wala dum te otira kan wadi gi ata ko moto parti politique wari ni ata ngoto fu wi'a mo mudum tam andi to kuje man no don tampina bibbe adama hani fulbe mali be daro dede no be tampiri duubi dido hani be te abambaran ko en be te adogon en mi wi ay bo goddo no don ke fero o juldo te otira nanu minu fata minu nufa do dina to ni a goddo dina kam hani anattina mo wala dina ha der dina gam a heba te amo a wallita mo ha der dina heba dina ma yago yeso yeso ni on nufa yere am jonta mali wallahi to be te otirino daga nanen be dogon en do wala hamre je woni hakune mabbe do jonta da be yi atake Banyagara pullo artilami Banyagara fulbe on afamina monde oro duna do pat wuro dogon en amma fulbe on arti joda ko be mabbe to be arti joda ko be ko wadi be kabi ko wadi be kabi ngam be teotiray to be teotirino kana walan watta be kaba jam dogon en ma wodi julbe der mabbe ko wadi be teotiray to ko bone wari ni atan sa jonta kabe certi daga nanen be kawtaino jijam sai hamre habre man bo woni hande no to ga man noddango meden fulbe nanen eggol mabbe dum lamlabbe on be yarata bone to be fulladde kambe jeene to jonta bo eggol jonta do goddo gotel on be debbel makko be bikkoy makko to ummi fu o heba hosere fero bilo haton sai asawere asawere o jipoto o ya o semno o warta to do do dum waddana en torra dum waddana en billa hani enu duniyaru meden hillita to a woni man jodu jamni ha leddi fu no dungani bi leddi mudun joda to yidi fu to toni en kebi dunga yare do ha assemblée kam wodi ko lutani enna voilà. Sai en te otira fahin be gonduda man te ube mabbe ambo be gonduda man hokku bingel ma ha mabbe to a hokki bingel ma ha mabbe do a tawan haaje maada humta fitina daytoto a dabbaaji ma kisa barego bikko ma hisa bandiraabe jotta toñego jawdi ma hisa toñego jamto ni a wadaay non wallahi goddo fere wara toñe a yara bojji ma anandata wallata wala goddo wallete to ko nandi ire mudum do haani himbe pamta killita te otira jodo do jodi dibe on wallotirta jodo dibe bo te otirta to ni a chalo do ka ko a wi a te am bi goddo na o jabata amma jodi dubi temerdi di banu leddi mom bila do dubi temerdi di fulbe jodi be mabbe den wi e fayimbe kabi noy dum fuddiri wala jonta kano en poti en kaba be kano na fulbe man gari natto tiri be hausa en a anda o hausa anda do pullo wakati ji fere a yi a goddo fere a wi ad andi sare makko pat ful hausare wolwat a wi'a dan uwa an hausana o ya ni ba fulata ni ne nani o wi'ata nan amma nyandere am andata o pullo amma kanko ka o anda se fodu be te otiri sokoto be te otiri kadina be te otiri yola be te otiri bawci be te otiri wala to dum te otirai
amma no kuje godde wallahi den don yara bone gam hala en wallotirta en te otirta be bibbe marbe leddi to kanyum no torray sendi dira banni modi bo ngitaama min mi derdiraabe e fama abdu goma jotami yara nan safi sali bana wiata en getti modi ko duuda yesu sedda mi andi himbeji don kewi duudi be ewnan e heba kambe fu be bezdana e bolide mabbe do ko modi bo wiaten amma de ko don safi wodi ko yara to en siuto sedda fonde ko banni abdu goma mi yara en kadi nan en gimul sanda borok hala dabia fulbe majjata lorto yodi inshallah. Derdiraabe en lortaake ngetti sanda boro o wi dabia fulbe majjata abdu goma ko pestata ngetti gimowo fulbe sanda boro andi ko wi do gonga kanjum modi bo wi aten do en jogito dabiaaji men to en goni futa di majja bana o wi en kauta en narra en galta en fu en gotel inshallah en don bo siftoro himbe dalamba don wakkati ewnugo on foto ewna ami ama useni on usta sauti tele on besda sauti telefone heba en famto tira inshallah safia sali mashallah dembo on dar ami ha Facebook jotta ha DBS TV official fine on keba ami ha internet benni salamu alaikum wa amin alaikum salam tahiru e gidiga fatude somawok aja pama amin alaikum salam abdallah okejam noe somri noe fatude somawok Alhamdulillah. Noe fami. Alhamdulillah be do sati. To anani mi bolide amin hande be Modibbo ko wadi tampere fulbe jotta ha lesdi duniyaru. Kay wolle be bolle mon be Modibbo fottani waade waade Modibbo history o hokki en do. Naam. So pottini a waane min mi bingel dawara handawara mi danya handawara mi mauni amma mi meeda mi anda histoire on dawara puttiri useko ama ko minani kay pottini a waane mi yettimo ko duudi mi toral la beddana mo fasa amin amin dahiru ayettama amma inde ma dahiru eggi mi andi wakkati eggi tema inde ma wangi bani bani mi yettimo ko duudi to useko useko hamnu fami ayettama Mashallah. Awa. Uze ko ngeti kala daro be en fu ha fatude duala ha bona prizo ha makepe ha nyala koto fu ngetama. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ala okay jam. No inde diga to. Eh, Abubakar Garba diga leddi Konca. Konca. Hmm. Banyo ajabama. Ewa, Konca galo telefare di. To ayetama. Aywe. Ma bezata mi aboli da mi hande be Modibbo Diallo. Ah, Modibbo ko yewti kan yewta goddum wato hala eguri do torra fulbe maji. Naam. Eguri do torra nan to e gini hande ko amarda pat kam taaya jippini ba wata lori e gina ta kujin husti. Bani bani. Amma ta de tino kure goti la ta kujin parya an Yesu. Inshallah. Mm. To mingeti on diga leddi Konca.
ko siti zan to non sa fe zali amdi ko ma en getta e no be en dembo en biya be to be jewna be dayto telema be gam heba famotire ni andi weyo mayte dum sargo tira do en ke bata famotire eh na assalamu alaikum wa alaikum salam sanu haja diga toy amatu diga bomo na safi amatu no hirti jam nay sobri alhamdulillah to ise ko safi ya wa ko bes danta min hande ha gewta gam min kirirta do Allah ande ngeuta mon do seyni min waane be hala modi bomede do ka seyni min hala e bol hala no himbe ji woni taka fotta ni min waane Masha Allah min getti makadi to ise to zafi min getti on Allah yaru jawleru yese to summa amina to ise kai yawa Use ko diga bomono mabenge suza fakad makenene mi andi be do lara ha bangante ko to fu banni Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. No inde diga to e? Abu Bakar goddo leddi Marwa. Marwa. Diga bogona ko maga Gazawa. Gazawa ajabama no e ton no e diam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Allah ke jam. Amin am hofnima. Hofnima am bono indema diga tebo. Inde Muktar wa diga wuro banyo. Wuro banyo aja bama. E wam jari. Naam anani hore ol gerti ami hande hala eggi. Eminan. Minani. Ma bezata doton. Alo. Ma bezata min do hore ol gerti ami hala eggi. Fulbe. To eggi kam to ko damia eggi kam dum sende jangirde. Biko fulbe jangata kamon kuri billugo ha egga egga do. Tona saro e mado yebi be bana ene saro e nogade ten kadi en janginabe to ndika en jo inabe en acca hala egga egga man en gomna do hosi an nya nyibinande ecole no be joda be de itabe janga kam ndika to be jangi naam be acca hala egga egga do kam gam jaman man sanjina banane la de timmi insha Allah e banni naam gonga diga en jangina bo e banni ya diga yara lesdi men ko nokkuje me yeso yeso Ayetama diga leddi banyo. To ayetama ko duudi ni hofni laami de men mom man gappe haya. To use ko ayetama. Deko. Safiya. Ngetta yewno be dembo mi mari patakeji sedda nda do bi salam dum min Umar Modibbo ha Douala mi hofni on be Siria Mumbelka en kaura lenyol gotol gam e gam e dabiya mi yaha yeso yeso. Na Benin ko paraku ko to Benin mi andi assalamu alaikum wa alaikum salam jabama pullo Benin daga Benin alaji faidino alaji fa riku jabama alaji be to filla na mi filla e giru ni Na min getti ma jara ma nani bollida mi hande ha jawleru hirde wodi ko bezzanta mi hala eggina wallahi wodi ko bedena mi on do to beda min sedda o tawon be sinda kene fulfulle be batten jangire naam gonga etti alaji di galezi belim modibo on lesdi ndi anduda inde leddi bene be kadibe ba hikkabe be seda nayi daga yedde tinkandu en hayaade leddi to no daga tabe gene be don jodi be bal gotal sa ni be kada norton sedda gane safiya tokkutu be patakeji do assalamu alaikum min inde am abdullahi ha garwa mi hofni mon mi yetti on be siria kadengal fulfulde e don getta Naam diga lesdi garwa Yide mayo luti mayo ulo on jarama Benni Salamu alaikum Alaikum salam Doka Antoine Zoua Voilà Sobira ome Jote kam Mi mandi inde ma Antoine Zoua Grand technicien ingénieur Voilà Mindo inventeur chercheur To barka Anani ko Modibbo wi enna Ah minani ama wata am wada acte de présence on tan tup to jota ka homnu himbe ma sedda ko dido ah minna dido e homnu himbe sedda to min ne hofni ministre hele pie to
onani mi opini mi alamin Usman Usman me oli bandira e mata homna chako to mi opini Sapia Salifu onani de moy fa be Abdul Komafu be moy fa ni be modi bofu to aye chama Antoine zo use ko jur Antoine ngeti so bira men tilino diga fatude bastos kanko ingenieur tilino e modi bo Antoine zo salam alaykum Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajja diga toy. Jam ko di menoy chomri. Alhamdulillah. Ne Safiya. Alhamdulillah. Ne chomri. Jam ko di menoy modito. O jamo ko dume. Dum moye. Nande do boda tari mon may weli. Masha Allah to noy inde diga toy jewni min. Diga banyo. Masha Allah yetta mano inde. Indi amna sa Samira. To ayetta makadi ko abes dan tamin ha jonde amin hande do. Egol maro be acce egol ko be joda be jangina bikko e fottani men to sai na shalla yetta makadi Samira ta yetti on use ko juro en getta himbe kala e no be fu safe sali jotta wodi tema ko yamata modibbo en tokkita jonde men ni fakat abdugo ma jotta mi jama e modibbo dume wadi eggi jonta don wadda muskila eddi ko gata muskila jonta do dum gese ladde farre mama to nagge gotil nyami gesa goddo to hamre on darata hamre mom bo daga nane man himbe be andotiray on bano nyange didi on der no der hosere o bon der gaska to yidi ni dum habantan banni jam to be andotirino ibe gonduno gondal bongal be te otirina be kawata fakat o reman duran o bo duran reman nayi do ka hamre wala be senji dira do be en ko salef di guiné to salam alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah jabama bandiraw di gales di guiné yetta matana la to mo hire jam to min getti sanne sanne wa men kan mi sanne on ko woni tum haray nan to dirgo men gon no dumani seeda kon alhamdulillah on ti no daru de on andirat ko lagi ne me genti pulal fu no ko pulal ka fu go mi den don salmina ustad ramadana en ha gine labe e amode on jara ma on salmini be kita ben ka din mi salmini be bobo e bobo e mabbe do fu mi salmini be e on jara ma on jara ma e pai ko mabbe fu mi salmini be sanne sanne Namu nama wanjarama. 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 Les di Guinée. Benny. Assalamualaikum. Halo. Naam. Dutati. Jam. Digatwe no inde. Bakari a Garwa. Naam. Ajab ama Bakari. We hope ni won. We hope ni won di bo. Naam. Siri amon wan lebo wenis. To. Ngeti Abu Bakar diga lesdi Garwa Nord. Kanyamti koma. Hetai marira ferevi min bobo Musa diga Mbengre diga Bangber Bangray. Bangray. Mashallah. Bangray kay to. Aga foti leddi Adamawa on kam ya. Bani mi hofni on mi yetti on be Syria mudon ka jawleru hirde. Ngeti himbe demsa pat be larugo Syria jawleru hirde. Naam sa fesali. Masha Allah Abdou Goma. Salam alaykum. Amin alaykum salam. No inde diga toy? Diga Yaounde. Bastos na konguso. Le Messasi. Messasi. Sera pale etama. Manni ne jamo kali. Alhamdulillah. Nevro. Midon kabda. Ya dalton. No ambon no alari shiri ami hande. To alhamdulillah mere ya habu manka to use ko etama a ofna bi hadza ko bi ma ofna mi ala jibo to be nani safia be modibo jango mo fini safia be modibo mo fini be juri ni to be jabi ayetama a minde etama min bo minde ay ni lare mo do ko chaka dunia rote pat minde lara mo to min getti on diga fatu be mesasi be emana be nguso ah do ka fakat a fio ka e mingeti ko duda be olembe fu tere use ko duudi e nam safia bani abdu bismillah be modibo
fakat jotta kay mi yabana wakati mede mai fa mi ta hausa ha pelo lutti minti sedda de ko ragare bolli de men salamu alaikum alaikum assalam wa rahmatullah diga to eno inde ngam kartie basia ni pezo naam kenzo diga kartie basia kartie basia kartie basia kartie basia naam mi fami a axel oh naam dum ya fami a shiri ami hande minno ha mi jamano modde tosol bismillah umar bino chodira kam mali jumina wala ko dal misira jumina on famina minani awi hala mali mi ummina hato mi ummi waye min fu der eggol man waddiyam ha do amma mi tammi eggol waddiyam ha leddi ba min da do en 90 amma on darni eggol amma min darni eggol minen ka min garti min jodake dembo alhamdulillah min tei mombila en min tei bo basa en fu jonta min den don min gidi min natta da leddi gambia assalamu alaikum gambi wa alaikum salam on jarama on jarama on gettama ajja no inde Jarama Jallo Gambia Jarama Jallo Gambia Asal minana min Adamu Baro Na men getti himbe Gambia be larugo shira Senegal Mali Burkina Faso da benen fayinta Lezi bene salam alaikum Maa maale di salam Ajaba ma no inde Jarama Jallo da galeji niki lezi galeji no an to min getti ma jabbama no eton o gondan be ena o warta be tare akude me de o darna da tambode jammi be baka hande no gatto nonno na min getti bo be larugo dan wurtu ta gona gona wallahi e da ta ay du apa bandi bandi ko di mun tame e wallahi sam e gol dio na man onani modi bokal en do foro wi hala eggol do eggol wodai bari muskila en joda babal gotal en jangina bi koji meden assalamu alaikum alaikum assalam on gondi be ala jiasana wuro banyo la jiasana jabbama bo mami hofni hobbe ba hofni modi bo hofni safia min nani min getti de ko on wontiri hakiki derende hande bo la weli min amma min college am wada karam bani sedda to bismillah college wato min kam ko milari ala eggol kam min noida mi tiyan fulbe do useni bedde ita babal gotal be nyibati eji na karam bani on anon on arti eggi daga sudan on on eggi haa gar chada on gar maiduguri amma min kam problem ma on mari pamle eggoje sesa e na bamde ma non torri de jonta kam na kan wadi mi don dari bamle mi acce e gure man do be deita babal gotal be nyibati eji be ustana ido fochetta heba o kebato no amirta be rema gese gene be wada gese gene be do dura man durgol je jamanu be do awna sabo o sarki may borno sabo be jowdi gabo mari awna mo nafa din kam wodi pullo fere hokki am bi ko ha do mi jangna mere timo l'école bo o jangi ha o yotti li semi habdi pullo man wallam no yahira yeso wallahi sadi sam o kayma bingel ma tiana o ta dura o wi hota dura mi wi mo bingel kam hota ta dura jontani bingel man wallahi wallahi am mota on na barka to aido mi habdi o sali den ha ramma o ida yo bam an fa mo di bayar bana ma ram be abdu goba ko on yot o yerba o yerba gam on do nyama on sorri di amin bamne en getti college di kala di banya min nani college to ngidi fulbe acce e gi on darna bamle do de sipo on sipa de pat e ba mi acce ko salam alaikum assalamu alaikum wa rahmatullah alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh diga to Abdullahi Saw ha cité de Palmier cité de Palmier ayta ma douala djoba wallahi wallahi mo gadde Senegal ah barka jabama sanne aywa mi ngetti Allah en ngetti BBS en ngetti himbe je fota ha BBS en pat amin amin ayo problème ful be kam naam problème man gotel on gotel fulbe Guinée fulbe Senegal fulbe Mali fulbe Gambie Burkina do pat eggugo on woni problème mabbe wala banido kaju modi bo wi ayno ne ko modi bo wi ko ko modi bo wi do ko dum bo dum gonga gonga sey fulbe te o tirabe leddi fere do so be yidi jam duda ha taka man kam sey en te o tirabe leddi fere o kam o basa ha ton kam naam
bana ayi ha Senegal do fulbe be wolof en pat do tewtira wolof e sara fulbe pat do tewtira naam den dira gudon dum on wadi alhamdulillah ha leedi Senegal do kam eden yetti Allah naam bana lesdi Cameroon ma on dari misali do naam laari fo banni naam adum kam ha man do sen totti kam inshallah fulbe heban jam ha to bi pat Inshallah. Ma tawi a jodan sare ma tan ambe asngol maada wala ambe na ima tan ha ladde. Ya hata ko. Jangata rewbe jangata do kan nafore wala. Nafore wala. Wala. Do kan nafata sey fulbe tinno be ndaro be janga be hauta bo be nanotira. Be jangina bo. Be janga be jangina. Inshallah. Ha amen ha Senegal do. Be do wiya asngol fami saw en do do ha nord de Cameroun menen fami saw naam ayetama bandirao pullo Senegal ha do do ma miya wakati meden famdi ti jotta kadi mi hokka e modi bo polide mu dum ragare naam ay de ko mi hosa ragare appel do salam aleikum salam igato e iga marwa ajabama jamin ma presenta mi nahir jami hande irte on kam de veli jom to useko on walla alada fulbe yago yeso amin amin amma eggol kam ay itarngo eggol kam de alada fulbe wodi to ala ray don tampina fulbe mayna gumna wallita alada man alutta don lutti kanjum modi bo wiata don lutti ka amma be shardi na egga bani don dillatan wa use ko ayta ma diga marwa anani undabia egol modibo undabia fulbe amma sardi don kon sardi don bismillah saymi bolli de mora gareje yetti on onon huobe hadi bi eson fumodo mi yetti bo ardani do no kure do gaddo ne tiggudo ne Alhaji Baba Dawara Allah barkidi mo amin me kaw am maydo ha Niger bo Alhaji Zibo Kubia mi do wiya Allah yafumo Allah watamo der jannatul firdausi amin amin dembo sobirajo am goni e adum gondo hakku suri mi tammini mo don daram jonta mi do hofnamo mi do jama jam makko goni minyi ko garo daga kusuri wara dola do bo Allah waddu mo e jam dembo derdirabe wombe ha der dola be fudaro be min miden don hopna be miden don yetta be banu ire limam adiu julirde mudalifa mi do salmina mo mi do juramo mi yetti on be Alhaji Marafa Sanda gondo ha pe 14 mi do hopna mo kanko fo e jam ari be 14 mi ande manni modi bo getta ma jotta do ambo boli de ma mi ma boli de ragare jahan do fofo ha sakike president Alhaji Danjuma littoral wala mo andamo kanko bo wadi asar sakike makko asawere do biyetedo Alhaji Saidu be sabonera ha lesdi Nigeria gembu en don yela namo aljanna firdausi Alhaji Danjuma bo do lawol en non tora Allah yaramo jam watiramo jam no homna fami my part inshallah mi dilata mi homnay kautal dental radio africa pula do watane hakilo kala ko defu e don biya Allah yara kautal may yeso yeso e don komna jawro babirawo ahan jawro ahan garga alim diga lesdi funange bietedo garga alim e don komna muhammadu basiru be dada sare makko mayramu ha nyalal e don komna hajja mayram ha fatude olembe yahunde be ajja aisatu ha yahunde safia sali ayetama ko duudi abduko ma derdirabe hande ha do gardin ragari shirya meden mi yetti modi bobo be kadi jabugo eunandu meden mi be on derdirabe se asavere warore to jam on getta ma on jarama